yo Aliou sago Allah sagoji moɗon on nani ɗeɗo gueleɗe ngol ɗo ɓoggol ngol wi Fuladu ena weli Fuladu Guinée Bissau Fuladu Sénégal Fuladu Gambia Fuladu Mauritanie Fuladu Mali Alaji Ali Diallo anu ligal mankata ndeysaan so neɗɗo taƴi duuba haɓɓani wandu leɗɗe kewɗe keɓa ufunaji Allahu akbar so ɗay ɗo nani konngol ngol sikka ko waɗa ko hanani wadde a yi a daroyo to ladde to laara est ce que minen kaɓɓani baɗi ni tuubaji wonna ɗum ɓenen ɓorni umen kufunaji ha wonna ɗum men kaali men mbi bawɗo wadde waɗani belɗo teppere bawɗo haalde noppi kewɗi nantata waddude gonga de est ce que ngoɗo radio miɗen jooɗiɗo minen ñeñƴo moɗon minen nayo mbeɗen gondi e musidɗo amen fullo amen o woni Rabi Seydi Bankala en ngari e taaru banna e aljuma banna e yantu banna ko heɗi cuuɗi Rabi Dawi Alaji Ali dimo jabɗo en ngari e gawlo ñaaro e pato ñaaro e amiru ñaaro so ɗin ɓenni Rabi am ha hande men garti en ngari he inde Alpha Kuyate Sabali e Saykou Louɓi Saykou wal Saykou tan an se Elina Siré miñiti Ali miñiti Ibel en ngari e gawlo Seydi Bankala e yantu Seydi on woni baba maɗa kañani magaña non tigi en ngari ha Mouhamadou en jidira ɓoggol Seydi Ba Pullo sabu musidɓe ɓe réaction machallah ɓe mbiyo kayit kala ko hen ɓe jeeya ɓe selli 88 tigi 77 860 06 38 allo salamu aleykum Pullo jaam ñalli
non tigi no ɓe mbaɗ 77 862 06 38 ɓe mbawa jeeyede yewtere nde kamɓe kadi ko hen ɓe tawa non tigi bisimilla ma seydi so ɗin ɓenni en noddi Alaji Alpha Kante. allo salamu aleykum allo musidɗo tedduɗo allo salamu aleykum allo non tigi nombo wattu 77 862 06 38 est ce que jaso onaraɓe namu mi waynima de mi yettorrami moɓi bagam ɗum ɗo ko nafti noon ndeysan pulago ɗi weeli allo salamu aleykum musidɗo mi wittima noon tigui 77 862 06 38 77 862 06 38 en gari heƴƴinderama Seydi ndeysan Seydi